caggal nde puɗɗoriɗen inde Allah julɗen e ɓurnaɗo windere juriɗen hilifaɓe men diine hilifaɓe aada jinnaɓe miñiraɓe e mawniraɓe ɓiɓɓe julɓe goto kala to woni eno o woniri yo jaam Allah duumiɗo wañɗoymi taw ine falendi gaaji ɗi nana tan jibi bambaɗo gorko mbo oogo gollowo golle tiɗɗe e rendo fulɓe ine jogani en to banggue ko yeeɓete ko Saydou Sarr mbo ndullumaji gendiyanke harbiyanke kiɗo leñol kono en goɗɗani Abdourahmani Ba mbo soogue dindeji ɓuure hagga laalade Coumba Ba yo jaam Allah woni woni sababu men jonde men nde jooɗiɗen ko jibinede Geese Pulaagu TV jibina e oɗo ñalawma talata nogase goo jeeɗiɓiiri hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ngam hollirde bandiraɓe kala toɓe goni e noɓe goniri ɓe paama Geese Pulaagu TV jibinama tawi studio Geese Pulaagu TV studio faabo aynaɓe yettude miijiɓe wadde hen golle baɗɗe fayida nde wonnoon so Pulaagu TV yaadi e konu baaba leñol e sukaɓe waɗoɓe golle tiɗɗe maɓe mbaɗ golle ɗe ganduɗa golle baɗɗe fayida e nder rendo fulɓe so tawi ko wayno ceerno mbeewa en jooɗima toon to Jowol e konu baaba leñol ina mbaɗa gueɗe ɗe foti wadde ɗe ko wayno duɗal Saydou Nourou Ba toon to Numa ko wayno ceerno Djiben ɓe jooɗiɓe toon sodorde gandal ko wayno Jamma Bela bandiraɓe ma yimɓeɓe nani ko jeeɓi ma workoɓe teski dendagal sukaɓe gendiyankoɓe harbiyankoɓe kala toɓe mbawi wonde kala hen joguiɗo wone wawa naftirde leñol ngol bisimilla mum on ma en ƴettu ndur walde ɓundu baadiraɗo tedduɗo waɗowo hen gueɗe baɗɗe fayida e Geese Pulaagu TV bandiraɓe sehilaɓe ko wayno ceerno men Dono Ali Bela en mbawa wasde en mbawa jooɗade e taw ko ɓamtata Pulaagu no Pulaagu daroto no Pulaagu yooɗirta taw en kalani haala ceerno men Dono Ali Bela ko ɓiɓɓe fulɓe Bela e nder Jamma Bela woni jallis kala hande ko daña ko kanko yaadano kanko waddano kono ma en jettu ko wayno Timtimol FM sibu eɗen gandi darde mabɓe e nder rendo ma sukaɓe mogiyankoɓe mbattu wadde gueɗe baɗɗe fayida e nder Geese Pulaagu TV yewtoɓe to banggue tarikaji ma en mbattu ɗumen no wadde tarikaji guure taw guure ɗe ne jeeye dinguire ɗe ko wiyete ko jarale ko majjiri en ko sukaɓe men hande payani ko jarale ɗe wuuro dinguiri mumen leɗɗe mamaji calli beeli mamaji fof ma mbaw yaltinede
e geese TV kono haɗani ɗon eɗen jogui seerenɓe mawɓe taarikaji koɓe ndewi e koɓe mbatno en gubbata nemaji yaltoyat e geese TV kono jamreɓe men wonto jamreɓe men leli wonto golwole naneteɗe taw en gandani ɗeɗon guure walla en gandani ɗiɗon calli walla en gandani ɗeɗon dinguire garen ha ɗon taw eɗen gondi e oɗo gollowo golle joɗɗe ko wayno Saydou Sarr kala ko foti hen gollede kala to foti hen yehede ko kanko daroto kanko totta ngal ɗon gueɗal e guese Pulaagu TV ombo ɓorni paɗe makko ngam kala kone wawa ɓamtude leñol ngol o wi mi totti ɗumen guese Pulaagu TV bandiraɓe dente fulɓe gendiyankoɓe harbiyankoɓe alɗuɓe anduɓe bisimilla moon guese Pulaagu TV udditi lawol ɓuural lawol kisal lawol ɓamtare Allah jarama on jarama alhamdulillahi rabbil alamin Allah Sam Bokara noddirteɗo mesalal leñol ko adi fof en jetti Allah e nelaɗo mum en juule nelaɗo en jetti kadi sababu ɗum ɗo noon ko an woni sababu muɗum Pulaagu Jeese TV dañama kadi udditi e wettinirde kadi ɓiɓɓe fulɓe foof wiyoɓe mbimi e wimi e wimami ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e wimi e wimami ɓiɓɓe fulɓe funnague hirnague e rewo e worgo Pulaagu Jeese TV udditama kadi dañama woni kadi wonde wonnade saabi ɗum noon ko ba Sam Bokara mesalal leñol ɓiɓɓe fulɓe fof noon ne mbiye bisimilla mumen pullo funnague pullo hirnague pullo rewo e pullo worgo nalala seydna Mouhamadou sallam jagguidaɗo hoɗum no nana toon ɗo ko Djiby Alassane Mamadou Hamad Doro noddirteɗo Djiby Bambaɗo wonko mo oɓe jan joni manka kasole ɓe manka yurole ɓe manka ɗo woni yummiraɓe ne kewi kono potani sa ƴeewi tawa ko gonga en jetti Allah noon en juulen nelaɗo en calmini ɓiɓɓe fulɓe funnague en jettiɓene kadi ko maaye ladde fof ni kadi ko jango goni ko tampete ko e ko fewjete ko fof tampante ko Pulaagu ko fewjete ko fof ni kadi fewjante ko Pulaagu ko dogete ko fof ni kadi dogante ko Pulaagu ko tan kadi ko fulɓe ne dokki wune